ngudo omo yidi wawde so danniido so jawdo yilto omo yidi dangi so ngesa o remi omo yidi wa heewa so tawi ko gawoy omo yidi heewde liddi e sa makko yidi ko ardaade himbe fof wonde dow fof galle makko yo bur galle gidi fof bibbe makko yo bur bibbe be fof so jangde yo ngador dum so laamu yo be kep hay goto e min yida faade les hay goto min yida rutar chagal do biye woni fof yidda ko bura do gonda fof kadi anan yidda ko bura jon non dum do fof ko e leydi e aduna gonde dum non firti ko goto men fof ene jogi chadeele ngurdam mudum so tawi non neddo wajjama chadeede ngurdam dam wuri fotani walla so wajjama goddo o no wurdi ko tampere sabu ko gojeda goddo ko so tawi gojeda ko ko ustaramo ko bonnatamo ko ko tampintamo ko ko jalkittamo sa a woppino godon miijo a rutini godon miijo go kuccitino da e makko arti dum e ma ma war kadi ko walluma ma war ko nafma firti ko jogadema doole e cellal bernde e himmeji kuccidde e goddo e haaji mum walla e kono bonnir dum walla e kono liba dum walla kono nawtira dum yeso les dum no sa rutini dum e hore maada basiki ma war ko walluma jono hande bandira dum gindi ko namdar hokko woni galle hono galle marete bandi gorme fu ko dontudo galle bammu kono holno galle wonirta gorme fu bada yidi adana mi sifa e der galle holko tagata galle wonde galle so maadi makko so nyamdi makko so galu makko so yimbe makko so wonde go e wuro walla ko wonde go e ladde galle galle holno galle wonir hol bawdo sifanaade mi sifa galle no galle wonirta ha wi'e woni galle no galle wonata wona wiye woni galle dum do de ko galle hande ko galle o jogi walla ko galle amen paami walla ko do woni galle amen holko woni galle bismillah wota fan mon duttude hen joni joni so Allah jabi ewa mbaawen werlaade namdal gal tigri ene ko fodi wa fam jewde wonne noole won mo alhamdulillah rabbil alamin Allah koy gale de Allah wona ngandi do gogo pulo wadan ke banno jobinaaro addi yurmeende majjel maji funnaandi boobi loolaayi loola kani lootiraado mbiyataɗa majjel maji hirnaandi jammooti ko welata pullo ko ndiyam ɗam toɓi banndiraaɓe ɓe e njooɗi sukaaɓe wonɓe ɓe mbaɗi organisation baɗɗo nana nana ɓe njooɗori bannge gooto yimɓe ɓe kette makko sukaaɓe rewɓe ɓe njooɗi kono noon ene teddinire nde ɗo jonde monsieur Khalid Kakoumou Seydi ene yette sof wiyete Bobo Diom Diamanou Moussa ɗum noon bandiraɓe emin mbiya yewtere nde udditi goto moon foof inde mo yettode mum salminama min calmini musidɓe ba Abdoul Siley basi ko natan tawno moƴƴi kono min jiima ɗo ene weeyo he so tawi o natani kadi min mbiyamo bisimilla makko joni noon yewtere nde udditi Djiby Dia ɓara namdi ma holko woni galle holno pamirta galle holno galle darorto so tawi wonko mbawɗa werladade hen bandiraɓe min mbima bisimilla udditina yimɓe yewtere nde Djiby Dia jamdama ceerno jamdiremon jamdangal hettiyankoɓere ko kadi ko international mi salminimon joni moon megam moon tokki malaki ɗi wayno soɓɓere men hande fayi koye galle ina gasa wonde ni tawa ko won ɗuɗɗuɗɗum anduɗɗum kono tawa koɗam ɗo fuɗɗora tan mi ƴeewa ɗumnenni hen bande kammi galnoy tan galle kam ko adi fo kam woni galle ko hirande hirande so tawi en mbi hirande noon ko inde hirande kono ala hirande nayi battari nayi kancar nayi kono wiyete ko ɗum hirande so tawi galle ɓolo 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 tono woni ɗo hen galloo hotota so tawi hirande ala hen ɓay kono jamani so waktu ni ɓuɗo juuloya kon so tawi waktu o gasete ni ɓe kootat wonnoon hirande ala tan ewa so tawi noon a yonti aɗa darna galle a yonti aɗa darna galle ko adi fof ko gorko heewi wiyeheɗe yo darnu galle wona debbo ko gorko o darnata galle ko gila noon e cukaw ko makko gila hoɗi nede ndi fuɗɗoto
no yirta bamako no yaar ina bamako gollet ina gollitam kalli ko ni yaar ni ko ni yaar ha ido o yinti nade galle wadde galle wadde wadde woni wadde hodan jinnaani be le jahannamo to galleji be kooli e be gandi ga do so be nikki do jengu wonanta kadeere bi yimbe gorko ngurta ma dum na mayre majje to dum ko so be nikki jengu wonanta be cade inshallah ko jaru le kaaje be kawri dum don non ko be men e o do saha ni defta wadi waylo waylo sa na ko ko kawri alo ko ko yamane so be yeyi be kaalda ma be kawdam men gara be kar be kaalru du gorko a hanin kaalda min kawdam a ha inne be tan dum sinde ko kala be tan won kay ala ko fere hen to tawi de bo an ko ina di gal kanko fo e lala non kanko fo e saladi golle kanko fo e wulule kanko fo yo tan kay won tan ko ci bi o ma andi sahabu ko wala do e sahabu sahabu ko mo do mo ya sahabu ko param tali sahabu ko do wuti boyi sahabu ko diga be de nan jol nan jol ni kan ni joni ni ngal dum non mo mo daw kanko jeedi kanko waaw kanko pale o may afdi o mo golle hen no wurniri gallo ha bibbe be ngarata mo do dey ko wonande wonande demowo ha bibbe ngarata mo do wona do wurde mak de won ko jelo makko wo ha wona jeredi ha wona jelete ha wona jeremay ha boobe kala jelo makko mo kimbi ke kala jelo makko en mbay do haani kono ma dañ mo faama mun be kala jelo makko ko be batta ni mo baba min jida jida mo dum tike so chaari ya tan ko yow tan kono min jida tuda do min dama e min dam dañ mo en jinna be so jawu non tan ko alhamdulillah rabbil alamin jato da do go kebam yoppi ni wadi goddo non kam be jidi tan ko remde gondo na maayi tan dum tan ko gesa gesa ko gesa ko gesa ko ma jarana suka be watta so tabi o ayi o wona ma tan ko ko ngati dum joni so tan o yewi yewi o tan jeli ko yewi tan wawa dum kayni dina ko sakara wonno ni ko dina ga en ala ko haa joni do ko waato rafto so gaabe be o natta ar woni en mo to jamal ngoppa e joni gallo o ko jukki an kay ko kanko wonno faabira e joni ko ba ko sugaabe be jukki gallo kanko non jukki haa joni fere fere gallo kanko jogi ha joni ko ni dawrade ko ni jottirte hay dum daga fi ha koyi moy ko nat ko mo yal ko hen an gadi jitti tan ko mo juro mo dawa ala mo nyaago ndela batte mo ndela batte mo so tan ni dam go hawri ni ko mo bula mo ndela so batte de mo so tan ni non ko tan ni en to o so tan ni en ko ni ha wodi kala ndela kam ko yo dan so tan ni o dan ni mo non o ari oyi ibbe bamo kende bibbi mo kende dendidaat makko be walla ni hay go tawadi hay go oyi no be daruri ko daro ci bo ma yi wattu do ko baagra do neej walla ni baabu wuraani e amandi kan ko ko neena no wurto e sugal tik ala se ko daro gino do ala no kayi haj o ma yaa o liggo liggey balle walla ni jabbu ko mo ngum ni kay bolet mo ni liggey mo ngam da ko ni do ala kayi ha do wati ni be de kaydaji ha de Allah dolni kaydaji makko o jogo gallo o jogo tariidi makko woni ka kala ka makko en wala ba makko en to gol gol ko laa woni raa be rew wona kam ko goor o yiiro wonde do su dara ni ni so tali o waali su boyi wa de mi ko wala de moyi ko wala ta baaji e ko way non en o wayi no waaji ko kam minon kam min bona haaliyan ko duppi ay min putti min saggul galle kam ko hirani dum woni tan ko ko buri wonde mum dum ko tanan ni galle kam ko hirani dum min tan min dum ndara ewa dum on bandirabe en kettibo musiddo meden Cheno Djibi Dia ko haali e bange galle hande de namdo ko galle en calmini musiddo meden Kardjetu Nia e musidɗo meɗen ceerno Oumar Diallo mo guddude e Kardjetu Nia
mo boggel eden biya mo kam affaire bismillah ko rel ko kori ko international ko non ne kel chalmi bandiraabe dudo be fo musulmi chen abou sadio musulmi bingel lenyol njinno ko fewjanam jon jon o fanami indicatif o kadi jon joni min chalmi harouna mohammed diallo e sona habi giro bamu gelabio li min chalmi ma bilali giro e habi giro cherno aliouba e oustaz ahmed ba ba sikire ko kanko woni do yana wala ba abdul siley e ko ba abdul siley min chalmini on goto mon fof min be dum kadi bismillah mon e radio kokoriko international hanno min chiftino ko darande hol ko di galle ko tan mon fof ko galle galle do wonir bismillah mon salminango ko yeew torande radio kokoriko wadan don yon tere kala e ko do tan ey dum non bandiraabe ko salminango kokoriko international dum non goto mon fo salminamo e min gandi on gadi ko salminango tan wondo hande non calminiro don holko woni galle galle hono daroto holko wadi galle wiyede galle so nyamde so yarde so galle mahede so hewde nay walla hewde beyi dum non ko ndeedo ngal do namdal namda hono galle wadirte e walla holko woni galle bandiraɓe kala mon jiɗɗo so tawi welama winda namdo so tawi kadi windani emin mbawi wiide eɗen mbawi rokkudugol fokkol ngol so tawi ene jogui en softede waw waaleykum salam wa rahmatullah bisimilla ma min salmini inde goto fayno mo yettode muɗum bisimilla maɗa ko ceerno Oumar Diallo bisimilla prvé ceero ndemba omo jogui o addan ton hen omo jeyat fay madina kaaji fay wallahi bisimilla makko min badda aɗa selli ceerno ndemba selli salminama a juuramo salminama juurima yettode ɗum ko banje seydi ba pullo min mbima bisimilla ma e radio kokori ko international ɗum mbadduna ɗum wallahi ko mawɗum ni machallah min beltinima allah min beltinima tabarikalla alhamdulillah hono baaɗe nanɗo ene nder radio he ne wiye hamboɗejo wallahi o wi ha yo kawam eyyi ɗum noon o salmitimo ɗum noon kalgono mon e ɓoggol he eyyi salminima kawma emi mbadda mbadda ko kama demba demba koye radio ngonen salminimi jirimam eyyi allah ko moƴƴi seydi seydi taw no mbadɗa ɗum ko jinnoon ko jinni wiide ko galle so tawi ko galle mbiɗen galle sirtani sugaji walla mur walla walla ganduɗano tawi kewɗi walla baali kewɗi ɗum fofde wallitore e galle kono wona ɗum taw e galle woni galle ko hirande woni galle ko belbal woni galle ko deere woni galle ko ɓettini woni galle ko jokkodiral so tawi ɗum ɗon fof ala sa heewina a heewi be a heewi baali a waɗi sugaji ɗum firtani ko aɗa jogui galle galle ɗum firtani ko galle galle woni ko ƴettugo galle woni ko hirande galle woni ko deere galle woni ko jokkodiral taw ko jokkodiral moƴƴal hakkude neɗɗo e yimɓe ko tawi galle ko ɗum min woni ko ganduɗi to banggue hooram fitti galle non allah jaram on jaram yam tiɗino ko ɓuri moƴƴi wallahi emin wima seydi Ba annene kadi addi ballal manggal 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 ngal ganduɗa goto fof kadi ne wawi werlade hen ne yiyande mum wiyo toon ne jogo ene jogui galle ene fiito becce fof ne andi ko woni galle walla ne wawi galle walla galle mum ko bello eyyi ɗum ɗonne kadi ma wonande ɗum aɗande waɗimo haalde ɗum eyyi bisimilla waɗimo haalde ɗum de joni taw miɗo ko waɗi fayrel ñebbe tan nder suudu makkango tan goto ɗum noon ko dendan ɗe ɗum ɗo ɗum waɗi mo faami ɗo e to bane eyyi ɗum ɗum noon e moƴƴi e mabɓo seeɗa so heddi en tan yo neldam o jarama jarama mi o jiya jarama no fewi no fewi no fewi ɗum ɗo noona hande bandiraɓe ko galle de ƴeewte noono galle daroto holno goto moon foof wawi wiide ɗum jogui galle guironaɓe ɓe no ɓorni wutte jooɗi kono sa haalde ma mbiyaɓe jogui galle yiyete ɓen jogui galle tigui rigui ceerno Bilal Giro holko woni galle holko woni jogade galle holko wurnata galle
ciirno yaa Allah jaarama jaarama en jeltima on bangina wayno duni daawe tati e garde do.